Rima inde geno jurmotodo jurmitodo en jule annabi men teddudo korsudo chubado chudado e berde men mo jamirden en jule kala saha en duwani majinnabe men be sababu men goni ena wotede o duniya weltare bibbe fulbe andu dine maada fedde heblo sukabe afrique denda ngal bibbe fulbe do ngoni kala jambal don rendoji fulbe sondaneri filti mabaleri boodali rumende fere feñe windere feñe batake bindado ñande mawbare sappo e jenay jolal hitande ujunnaje didi e sappo e jenay batake cerika fade e rendo batake men cerika non ene yehi ha yetto yi to di zardingaji walla be rewbe tawetebe gese walla be rewbe jolbe e jolal walo walla be tawetebe e pale ene lora gila yi fata tuji ene ndemane ndemto e kala sahane ngita hen gila yi follere ha e kobi ha e nyebbe ha e goddum ene nawani jeyo ya ngam fabade ngudo hen besngo ko rewbe riral daribe be darnde mumen famdani an bagnirat debbo gondo don baddo nambu mum baddo sardingi mum jaado haye galdo hen na ngoral mayo ene jogi jalo mum ene wada gulle gulle ene lora fatata mum ene remi ene remti walo mum ene itta hen kala sa gilay ka koli mum ene nawande jeerani yeya mbele dañi hen nihal mbele dañi hen maro mbele dañi hen ko yaadata hen ngam yidde addude ñamminde be sukaaɓe min calminima oɗo henna bandira debbo pinow subaka dawana luumo ngam yidde somo yaade adda yeeya wooda ko dañi hen holtina hen ɓesgu mum janggina hen ɓesgu mum ñammina hen ɓesgu mum taw yelaki ñaagaki yeeyani hoore mum ɗo gonɗa kala min calminima ɗon min jurimama o bandiraɗo debbo pinowo subaka loota ɓiyum ha laaɓa ha wiye ceer socca ñiiƴe ɓiyum ha laaɓa ha wiye ceer ɓorna ɓiɗɗo comci duusa ɗum ha yetto suudu janguirdu wawndu wonde kala sondu qur'anil karim e sondu janguirdu duniya ko wawi wonde kala gara ha jettinamo hono no coggowo jawdi mum addirta ha yettina wasorde ha yiya gaynako gajjiranon ɓiye ha yetto suudu janguirdu jiya janguinowo janguinowo yima mbiyamo yen ñalle jaam duttuɗa ɗo mbaɗa wonde kala min calminima ɗon min jurima an bandiraɗo debbo an bandiraɗo debbo notatoɗo batuji école walla e kala saaha jaɓɓowo koyɗe mum yaha to ngal ɗo duɗal ɗo ɓiyum jangata arani namɗo fannu holmo ɓiyamo ɓuuri wawde e mbete koto banggue bindol walla haala ko fate ɗemɗe walla koto fate banggue hiisawal ko wiyete mathématique holɗo ɓiɗɗo haqqille mum ɓuuri yarude mbete omo yiiɗi jangde walla o yiiɗa jangde e min noon koyema garmi mboɗa namdoma walla tawtoreɗo batuji walla kala saaha jahawo addoyde bulletinji ɓiyum ɗo gonɗa kala min calminima ɗon an bandiraɗo debbo tedduɗo o bandiraɗo debbo pinowo subaka hocce noddirguel mum haade mum faade haydara goɗɗum naata e nder whatsapp muɗum ara ha e boite joom galle mum waɗa hen o jo belɗo no fewi
o salmino o duwo o munnitamo o yaagne bernde mako ngam tuwaw kuftidindo kewdo nafore gujito bernde janyo wagille e weltino gorko ano bandirade bodo gonda e baldima so ummade ada wadi dum min calminima don en calmini dendangal rawde riral tawetebe e der leydele min kala de tawde den gandi debbo riral darni mum famdane der rendo men so tawi hanki gorko ori orde kunori wala melori fayi dow jeri wala walo so tawi warti sanga mutal budal yurmende e debbo ni hewi tambade birdugal dasa boggol daja nyale itta biradam kono ne kadi so tawi ko melori so gayni wa itta ko foti hirtede ko heddi ko fende watte kadam so fini subaka wada wana wuro o yeya o soda hen nehal o soda hen warga e sukara e kafe e biskit e mburu e gede jaadoje hen kala warta wa sagina an gorko sarti danya ko nyamda ko debbo riral hanki meden ha hande men gorko jogoto jindango o wonay jabbude debbo jogo lugal rawa hen debbo godore wa ciagal ne awa godore wa ciagal ne wekka e eden gandi kadi ko darnde debbo riral famdani odo hen gorko ciballo so falti lana mum nate go mayo wa awi o dañi liddi o weltima warti ko debbo tigi heewi jettudin liddi waday plat wala yirlinay wuro wala nawa jere yeyenamo ko noni kadi gorko so tawi remi ha ngesa ba mojji seeda debbo so nawani mo kacitaari nden heewi ittude ha ko en follere en itta hen ko nyammi itta hen kadi kesiri itta hen gede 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 adda dum yeya dum feewna ko nyaama ko debbo riral musibe teddube debbo famdaane der rendo men e de mbassiibe yo be balle mbele kadi be mbaawa jellidde nde tawno debbo so dañi dañani ko besgum mum e gorko non so dañi dañani ko avenir mum eni heewi avenir ruja heewi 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 e de mbassii non nde mbattiten hakillaaji men faade besnguji men ngusten nyantugal ngal nyanten sukaabe ngusten mahadi ndi mahen sukaabe mawdo goto meedi wiide mahadi immeuble sadani sadi ko mahadi hakille suka suka wana suka wa mahadi ka wa wani mahadi dum na alay sago nyanten sukaabe njanginen sukaabe nehen sukaabe njanginen be kala sifaneedi gilay nyamde ha e larki gilay hala ha e sifarendo gilay ngonka ha e senare pap yo sukelel jangine cukelel so fini e mbaldi mum yo jangine wawde wertude mbaldi mum di cukelel so fini yo jangine wawde sowde darabuji mum wala mbajji mum cukelel yo jangine wawde wuppude silibaji mum gilay kilotaji mum e cionci mum tokosi cukelel yo jangine wawde soccude ñiije mum e wawde labbinde bandu mum cukalel yo jangine no yardata no ñamirta sabu hande mawbe hewben jogi ciadele sen ñama cialboto dum iw ko gilay cukaako sabe den gandanki mawbe men ko ne hannobe so tawi den ñama hay larde godda susa a jurot tukkoda sanu kilo ngene mbada e hunuko yakka ha digga moda kono susa fawndirde ni mem de pawji ni suude hen ala ko needi ben ne hirnobe non hande ni jogi ndin needi do mbaye wonde kala ndara an ko jibinda ko no way e no mbada ni serti ane hama ane hani an atoni dum nan musibe teddube tinare nokko yemen wasi yemen budalir mende maye ngar joni e der bondi bondi budalir mende budal yurmende ene hucciti e besngo mum ene yewtida e yonta mum ngam yidde andude rendo mbele sewjude jango ngonene mbadi pewal musibe teddube an suka gorko jogido saren mum e puccu mum
taweteɗo e ngoɗo wuro tinno nangu hen ha tiiɗa, ditta haqqille ma e ɗannungal ko ruulde wonno nde toɓi nde silti, hokkere mayre yaaji ha ɓen remnoɓe hen ha woodi ko dañi, tawtama e hokkere mawde o saaha mo gonɗen. Aɗa jogui puccu ma e saren ma, tinno wattu haqqille ma e gendima, mbatta yaade e luumaji wuro ma, aɗa yaha e laddeli taaridi wuro ma, aɗa adda leɗɗe, aɗa yeeya, aɗa sarsa ceenal, aɗa nawa yimɓe, aɗa toppiti daaba ma, hono yoga e seeraraɓe iwoɓe e nder falde Dakaru, ngara Dakaru jetto, ene jogui pucci kaarɗi payɗi ñamminaɗi, ene golla, ene mahi hen, ene ñama, ne jara hen, piyaka diddaka tampani, eɗen jeeɗum ñande kala yonti enenne. Hankkadi ni goto e men kala joguiɗo ene dilla, itta haqqille mum, mawnam nana Gabo, mawnam nana France, mawnam nana Amérique, mawnam nan to, mawnam nani ga, taw mawne o de ko wawno ko natti wawde, ko dañanno ko natti dañde, no wano hanki wayani noon hande, saabu ñamminde yimɓe wonani wune, reedu heewi hande, so ndu heewani janggo ko aybeela wontata. Ɗum noon musibɓe tedduɓe, moƴƴi ko an suka gorko gonɗo e galle, sabunde fawake ma, ndiyam kura fawake ma, nebam liingu fawake ma, ka ɓolo a teddani, tinno haysoko sa fini a ƴetti peel ma, a dawi yogay sanceji ma jippoɗo e temedde jeetati, sa wori noon hitande ma udit bitikel hayso wona e wuro mon, ma udit wuro wongo, aɗa waɗa takalta pilta ha wonta bitikal, ha mbatta ɗannade, aɗa duya marchandise uji ha gonta jarga mawɗo mo hinde commerce, tawa tampani ariddaka. Goto min kala yo ñihlu haqqille mum, waɗa hoore mum gorko, iway ñagunde, iway fawade, emi fawa e mburu mawnam, emi fawa e nebam mawnam, yemi fawo e barme mawnam, yemi fawo e barme babam, taw ganduɗa hankkadi ni aɗa dilla, ko dillata ko sa dañi ko paɗe ceerɗe coodata, pantalon aji jinuji, t-shirt aji, latiji, téléphone aji, crédit gam nadde e nder WhatsApp walla réseau sociaux, aɗa holla far, aɗa yahaɗa arta ha ɓooya ɗacca ko dillanoɗa ko, mbiya il faut grand frère walla kawam walla babam ɗanninami, walla mi fiyo e lawol mi yaha, jaa kunde yolde nimsa, a wawa ruttade, jaa ha leydi ndi panoɗa, joɗɗa a ala suwa, saabu ala kala ko mbawɗa goɗɗum, wona miccal, wona heblo, wona ni haydara ko moftuɗa, an miñiraɗo tedduɗo gonɗo e wuro mon, aɗa joguiɗo dilluɗa, tinno dillu hen, aɗa ɓoosa, aɗa ɓoosa, haadema teddude tawa dañi hunde wande fayida. Musibɓe tedduɓe, wasiya buuɗal yurmede, buuɗal yurmede ene wasiyi leñolam, oɗo hen suka gorko nde o hoyi nde, woni nde o teddani ko fate banggue teddedi dépasse, o dannima omo daña, omo nelda on, omo sippira hen, moni kala mo holtina ɗum, ɓe omo addana min cuɗale, ɓeɓe paɗe, ɓeɓe comci, ɓeɓe guude, e moni kala wonɗo heɗani ɗum, wona goho, wona ɗiɗi, kala nde o ɗanni o arti wonko keɓoton. Kono kadi jiwo resi, o jibini ɓiy ko afo, rewi hen goɗɗo, goɗɗo haaɓe jettinayo walla jeeyo, eɗen gandi o fuɗɗima teddude, eɗen pooti andude kadi gandanen mo, jaɓanen mo, mbasiɗen mo, aha noon a resi a fuɗɗima teddude, galle ne fayema, tinno noon saɗa artugol lawol, min pawanema haydara, wona wudere, wona cakka, wona téléphone, wona hotonde, amin gaynata teddi sukaɓe ko fodɓe nehede, ko fodɓe janguinede. Anne kadi ka poɗɗo wuurde gurdam ma, hakkude ma jom suudu maɗa, aɗa foti wadde, aɗa foti heɓanade janggo ma, sa runkiti ladde no jotoriɗa, keɓen haqqillaji ɗin wawde ñawdande jomum, an kawiraɗo, an mawniraɗo, an babiraɗo, an yimiraɗo, an gorgolaɗo, an giƴiraɗo,
an sehilajo an ciernajo an almudajo an dendanodo gurdam aduna pamanamo o teddi o ligorto ko par lewru o yobete ko chapanay ujunere so itien sappo joy yobi luas o itti ujunajo o yobi kura e ndiyam ujunajo no gasgasi o hedrim ujunay no gas o itte hen nyamdumako e guppol mako o heddore ujunaje sappo wa itteden ujunaje sappo o nelde depasse galle mako o gayni on non so jom suruma jibini walla yidi resde walla dañi haaji goddo a noddimo a yimo walla mi telephone walla mi de jom sudam jibini mbodo sohli njawdi walla ziyara ne wada walla mauludu ne wada cierno men ne wanne ziyara ngare pien kodisem o gayni o moftani haydara so wadani ñingenmo so wadi wonyamlo lewru wondu soari rasiyama ko tarda nyamale ne pawndira ha boy wa tedda mbien kari ko ciuso nyamale taw wona kari ko ciuso nyamale ko enen bannimo ko wawa tuma ne pawde ne koy men enen kala ken mbawa yonti nyaagoden Allah mbatten hakillaaje koy men moni kala men yo faaman goddo faamanam mi faaman ma mi andan ma gandana kam holdum e hakillaame dépasse mo jogi mi o kanu mo ngani o neddo goddo nyaago kamen mi herse widrum ala widum ey taw mi watta nangira kam komi penow taw mi wana penow wondi komi ala mbele mi waawada ndema be sukaabe nanto be sukaabe naniga debbo nani galle nani barme nani minne bodomiga barme nani holko ndanyen mi goddum ne jertan mi gendi men mi ala metchal mi jangani demgal mi ala diplome mi wona gujjo mi wadani trafic komi gollotodo e warñeendam holko mbawmi danje ko burti lewru ko ndanyannomi ha saka mbodo barjita sahani gonmi goto mi resani mi teddani mbodo barjita no monikala hande mi teddi mi resi ha juji pawima holno mbadanmi huberde mahminde komi nyam lido de gasani balal mirgal ko nyamlangal gasani teni kadi huberde nan hosa ne destina ne wada julbe ne hobbita ne wadi petti perongaaji ne boni dusuji ne boni nyamande mayre gasani e holno mbadanmi andena bona gasani rationan don bitik mi heewi nyamale mi gaynani sabunde jom sudam mbodo mi rewe mi gaynani hay kerem jom sudam ko neldel mi kala lewru timmani e be ne berti juude ne nyaago tene arani en biya komi bondo mi welak taw Allah moni seedi mi ala musibe teddube yonti paamanami mi faamanma cadeele made ko den jogimi gondo wuro cadeelde jogida ko den cadeele gondo ladde jogi gondo ladde cadeelde jogida ko den cadeele gondo wuro jogi holno mbatten moni kala yo tinno munyana goddo toppito haaji mum toppito golle mum ko dañi nyaama ko dañani deja min mi nyamlontaako ko bennata e jam tawni wadi cellal l'islam ne dagni dum mi nyamlontaako dum mi nyamlontaako ziyara ciernam hande wala ziyara yenpi mi ala mi nyamlontaako dum sabedi ciido batkuuji kewdi nan do en almube hewbe kolitin dañi den cadeele ziruji ni kewi do be jangi do ne hewi ceni ziyara hen kala ma wodo ko ngaduda sa addani wi'a yida ciernama ta Allah mo ne seedi galle mako nana lewru mayi wonel dani hayration te lewru wonno dan jogori faware en bone koko wadata wi'edo yo nelde ko rendinte jonjoni nyame taw ganduda so wadama koko bennata so wadaka koko bennata wana farilla wana sunna e wana haydara ko eden beltine pittali men taw ko woni uble gatuwar ko nando en badani njurniden no moji dimbat ko nando ha kee musibe teddube inde alhamdulillah sada jogi wat sa ala nyaago Allah inna bi benna koko benna teni mi wondi son testima ngudri hakillaaji mon kala biddo inna de do sunna jinnaado ala salinyam laade debbo jabi ciagal jom galle mum be ngaddi biibe be pogi dum be inni dum be ndokki dum inde be mojjini ndaron on barke mo watte heno e ndaron inde fiyande musicaji fiya dammude fiya chomchi chomchi bayla mbayla nyantule mbada ndaron be bibidi so de mawni holno be ciertirta ndareno moji tesko de ndaron yange bonnange khalisa boni e yange rewnange lawol tan ndaron de didi
hol hen ɓurgal wonde e nema e barke ɓural e yidde. Musibe tedduɓe, batten haqillaji e koye men. Allah subhanahu wa taala walla en, mi arta e mon joni. Batake buɗal yurmede ene jokki e rendo men ha oɗo saaha mo gonɗen. Musibam tedduɓe, eɗen ñaagui bandiraɓe men taweteɓe nder rendoji men e guure men. Neɗɗo so ɓirti warñede mum, mahi huɓere mum ha feewi, honni on hen tinnoɗe kormoɗe huɓere nde. Ganden mahde saɗani, saɗi ko wiyete entretien. Sa yeehi Paris, laamorgo leydi France, walla yeehi Washington, walla New York, walla yeehi Berlin, walla yeehi Madrid, walla yeehi partout ɗo mbawɗa yaade, tawata ɗon ko kuɓeje guila des années 1700, 1800, 1900 ha hande ne daari. Dargo yongo no feewi, ala ko darni ɗum so wona entretien wawde toppitede. Kala ko toppitaka rapat, bonat, hiɗat, sofɗat, taw waɗa hen ko ngaluji. Mboɗo wasiyen tinnoɗen, giwene faaro, garane nécessaire, giwene kongu e yidde tinede, garane baɗe e balle payodinde. Giwen kaari may huɓere mum ha yooɗi tan kaɗen ɗon. So kaari may huɓere mum, onon hoɗɓe hen ɓe mbaɗe huɓere nde entretien. Toppirɗe taroɗe ha laaɓa, toppirɗe sukaɓe mbasa diidde e ɓaale he, mbason ƴettude ɓooɗe glace oɗon tappa e ɓaale he, walla on tappa e peronaji he, mbason ƴettude mbobon mon rof kon oɗon una e peronaji walla e karoje. Toppirɗon nokku no feewi, so wonɗo ruɓɓiti aɗa jogui buuɗi capannayyi, jaranma yaade guitta hen nogas, cooda sima nogas ne wooti. Waɗi ko mbusiyel mum jahaɗa bolel ma, ƴetta ceenal ceeɗa gadda, mbaɗa hen ndiyam, ƴetta turel irta ɗum seeɗa, capiroɗa ɗo ruɓɓiti ɗo, berka ɗum seeɗa, mayi layata, mayi reɓata, mayi wuddere wonde feeñata. Kono sama fuu wona min jeeyi ha jamala hen. Aɗa waɗa ko beleɗa, aɗa bonna no jiɗirɗa, aɗa woniri hen no welduma. So ɓooyi bona rappa, geggon paye bangue goɗɗo heddo jomum ne fewnita. Musibɓe tedduɓe, wona e ballal, wona e ballal. An musidɗo tedduɗo gonɗo caggal leydi, a soodi auto a addi, ene jeeyaka e pinal, jeeyaka e pinal hay seeɗa, paya e ruttade ɗannugal ma, nanga auto ma, piya hen bas kurla, gudda ƴetta kelɗe dokka debbo ma yo mofta ne jaaha. Allahu akbar. Aɗa wi hoore ma baraji, a bonni auto ma, nde gartuɗa foof tawata ko batterie o maayi, tawata ko ponoje ɗe peeri, tawata ko auto o furɗi, tawata ko jamɗe ɗe puɗɗima wadde ruuye. Wontama nawamo garage, aɗa fewnitamo, aɗa jogui baaɗe, aɗa jogui miñe, aɗa jogui neɗɗo goɗɗo, aɗa wadde kalando mbaɗamo hen jogo dépasse galle ma. Aɗa wawi jangguinde debbo ma oto ha wawa, so wonmo sellani e galle mon, o ƴetta ɗum ɗon, o nawa ɗum e sutoro safroya ɗum. Aɗa wawi jangguinde debbo ma, so won haaju kewi joni joni, ala chauffeur woni ɗo, ala baadira woni ɗo, o dognana hoore makko. Aɗa wawi jangguinde joom suudu ma, saha kala o huɓɓamo, o yirlinamo, o artiramo, o wasa bonde. Jogoɗen pinal wawde jokkodirde e galleji men, wawde jokkodirde e gollorɗe men, wawde hutodirde hakkunde men e mbadi peewal. Toɓɓere ne jiɗɗen nadde wonde e hay mon aynaɓe jawdi, jawdi darindi. Eɗen gandi saha kala eɗen beddo cabbi men, eɗen ɗanno, eɗen ɗaccidi darindi, walla saha kala eɗen jokkodira
e ben wobbe sodobe nawa sodo yam biya jawdindi halkima wala majji taw postman hewi khalis ko adi ha sorboji tan sodo telfonaji ada wada ngurdam hayata dunya do ken rewbe ada sodo biskiteji taw ala nafore modi nyaaki ma sa wala so kawma accidima jawdi narindi walla mawne walla bamma ko way wonde kala so tay ala ko heddi aydi yeyde jawdi ndi modi nyaaki ma tinno oto bonnu sa filiti yeyde e gortinani mi wietam wata yeyi ko tinno sa yeyi ya taw do mbadda do jango so mawni metini bamma metini kawma metini nene ma metini so yido mbadda do be mosa be belto nde tawne den jogido henna musido goto batake mako nani mawni ko gorko dannima accidi mon donandi baba donani baba non ko jawti ardo ko gilay mama o mo rewe di nay o mo ayina ha wadi saha goto o tanyi sehili sehila jonon ko sara kulle e widemo abe njewti da woni juti on wimo a watta fere ngudita bitik sa audri bitik bayde min ko mi jeyowo gude kala ne jami kotunu walla hen sa ne jami gambi ndoka am khalis mi adden ma adi yeya o yimi andadum o wi sa andam raj dañende ma suka mbada hen ha pama saidi ngona hen ko yo jabi o falti kolce seeda wo yeyi kono fenani nene makko e mawni ko e kawmo ken be mbali yilate ba mbade radioji be mbade jayindeli majji kono kadi wo yeyi o soodi local o fewni dum o totti on ko heddi ko adini mo gude seeda wadi hen o wadi hen sugo debbo goto ene yeyi ene bossa seeda seeda sa kala wodo ko yeyi o wada hen ha bitikel dari ha wonti en kadi manga seeda o mo yeya ha watti yeyde en kadi ni oxygen lego sajien mbasenga jen goddum e goddum ha hunde juuti o wi yumma ko e bamma ko o wi yumma ko e kawma ko e mawni ko baba wurani ko donandi hanti mo acce gaynaaka mo do faye commerce taw mawni la darti be jeyi badiraado goddo e majdum hen o wi kawma ko e mawni ko ngare o nayibe nokko o hollibe o yo njodo place o ko min sodimo naydi mbinomi majji di majjani ko min yeyi banmi do mbodo mofti khalis ha sabbetel so Allah hodiri nokko biiredo bakkel on pami histoire bakkel sara kura kura ko mi gudditoo ton magasin mbodo mi woni programme musibe teddube so dedo jiyande peñi ha feñi ma Allah wallu en ballen koy men musibe teddube so bolalu men de feri feñe windere senjay batake bindaado charika min hande ko ni wano musidde mon gide mon sehil mon saradullah sar ketki malaki jam yo jema la nyalla ne musibam teddube.